bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe biyankoɓe Ayaw Pindi TV gonɗon eɗen gonirɗon on calminama on bismama e yewtere moɗon hesre pul wiitede timtimol noon ne gasa tawi haali hoore muɗum timtimol ko ɗo tigui ɓennata e haalirde moɗon walla mbiyen e Ayaw habrirde moɗon Pindi TV nde ciwi ɗon e ɓerde moɗon ɗum ɗon noon caggal yettude Allah ko julden nabi Muhammadin ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam timtimol noon ko adi kala ko yewtere nde ganduɗa nde ina jibina ina hesɗi no hannirta ni ngam bismade ɗo bandiraɓe humpitiɓe to banggue dawrugol to banggue faggudu e gueɗe mbaɗe noon foof ko ngam yidde humpidon ko woni ko yaade e nder leydi ndi saabi noon e oɗo ñalawma hannde bismiɗen ko mawni meɗen ko noonne kadi ko fanniyanke e to banggue ñawoje ha e dawrugol woni ina wiye Souleymane Sokom Sénégal najo gurɗo toon to leydi Allemagne baɗɗo jangde muɗum foof e toon to dowlaji Europe ɗum ɗon noon ko kanko joɗiɗen ɗo e oɗo ñalawma hannde ko adi hay hunde en dokkamo konngol sammide bandiraɓe Souleymane assalamu aleykum. Waleykum salam almusa mi salmini mi juurima mi salmini bandiraɓe fulɓe fof so gone oɗo aduna mi salmini fof kadi mi salmini kadi yewoɓe Pindi TV mi jarnimama wonde premier invité émission mo mbaɗɗa o hannde fuɗɗi woni timtimol ko weltare mawde surtout ɓiɗɗo Haalpulaar ara hannde ene jooɗo e oɗo émission ene haalde fulɓe e haalde bandiraɓe ɗum ko weltare mawde ɓe wawa jarnade vraiment ko weltare ɗum wiima a jarama seyɗa a jarama weltare nde kono rendade nde tawno ko ɗum kadi joƴƴini en ɗo ko ɗum kadi joƴƴini ardiɓe ɗo henna to banggue hokkude yimɓe ko cohli ko waaɓe no hono mon ma en gandu hol gonɗo Souleymane Sokom to banggue jangde ko noon kadi to banggue gueɗe ɗe o nawri ɗe kala eɗen gandi kadi yaran tan to banggue heddade e to banggue janggude woni dawrugol ko noon kadi ñawoje kono kadi wonko binduɗa to banggue defte ma en gar hen wadde ko ɗon gudditirten ko yewtide e deftere wiitede les effets de la mondialisation sur le développement économique des pays de l'Afrique subsaharienne l'exemple du Sénégal manam ko bindude deftere ko fate banggue ko wiite mondialisation mo ganduɗa noon yowiti koto banggue ɓamtare to banggue faggudu e leyɗele Afrique banggue Sahara kono kadi yeru o tengti koye leydi Sénégal ko adi kala holko saabi binduɗa ndeɗo deftere nde guindirɗa les effets de la mondialisation dogguɗa yeru kadi e leydi men Sénégal e Amadou Moussa haade mi arde deftere nde jimi andide o bandiraɓe fulɓe holmi holgonɗo Souleymane Sokom ko min ko Souleymane Sokom mbiyete gandirama noon ko Souleymane Jules Sokom jeeyami ko wuuro wiye Ambade Wunare région de Matam département Kanel ko toon jeeyami min noon mi yalti ko law wonno gandal yonata min jeehi gila mi jaare duuɓi nogas saɗa ƴeewa e gandal mi puɗɗimo jangdano gila komi sukaɓe 86 tan ha 2008 sa ƴeewi duuɓi nogas e ɗiɗi gandal e joore wona noon wonde welani hakkille ala ko gandal yonta kadi sa fini wonde kadi gallo janggo ha ganda ko ɗum ɓuuri wadde ɗum tagi ɗo saabi ɗum noon min noon saabi question mo pose mo windiri nder deftere les effets de la mondialisation sur le développement économique des pays de l'Afrique subsaharienne, exemple le Sénégal. Aɗa andi sa woni Europe aɗa yiiya gueɗe kewɗe kamɓe tun koɓɓe haɓe mbaɗa ñembe maɓɓe ɓe ɓurani hen hakkillaji ɓe ɓurani hen jogade jawdi mais ɓe ɓuuri hen tan ko organisation moƴƴo ɓe ɓuuri hen kadi ko jogade miijoji moƴƴi jogade idée ji moƴƴi ɗum ɓuuri hen ko ɗum saabi noon jiimi Afrique ene heewi potentiel ene heewi ko foti waɗede ga eɗen jogui jama eɗen jogui or eɗen jogui pétrole eɗen jogui kadi nangue gasata kamɓe ɓe ngala ɗum eyyi gueɗe kewɗe nden Afrique ene heewi kamɓe ɓe ngala kono noon kamɓe ɓuuri hen aɓe punten kadi aɓe kefte jooɗi mum aɓe kuftode kamɓe jiiɗa heɗen suhar men naade leyɗele mabɓe dokka hen visa ji ko ɗum saabi noon jooɗi miijimi yimi winde ndeɗo deftere pour andinde suhaɓe Afrique wonde enen eɗen jooɗe e jama e ore foof mais il faut yimɓe liggo il faut yimɓe parte hakkillaji ɗum saabi deftere nde elle e nder mayre e hello jeeɗiɗi woni pas 7 aɗa hen windi ha tengti aɗa dallodiri to banggue leydi Sénégal wonde mbiɗa ko gollorɗe e walla gollorɗe mawɗe ganduɗa ne ngumo to banggue leyɗele e joguiɗo doole won leyɗele aduñankeje ɗe garɗo e Sénégal gam siɓade ngaaluji ɗi ndenni ɗe ko ɗo ngaalungu ittete kono elle leyɗele ɗe ɓuuri wasde to banggue on ɗon fannu manam jeeyaɓe ɓe ɗon leyɗele holko saabi ha joni aɗa jogo gonɗon miijo beele ko namdal mbaɗɗa ko gonga beele an hoorema aɗa foti jogana ɗum jawgol ko yewti e bandiraɓe he mbaram laroɓe eyyi aɗa sa wi mondialisation fitti tan ko aduna o wayata ko no wuuro wooro ni hande aɗa wawi jibinede Wali Diala walla jibinɗa e Fouta walla jibinɗa bele goɗɗo jaaha janggo goni ha Amérique walla goni ha Europe mbaɗa ɗon investir udditan entreprise aji
e ko fitti mondialisation fitti ko yimɓe ñaani ngal jono sen joyi tukoɓe kamɓe haɓe ngara leyɗele men ɗe leyɗele afrique ɗe aɓe ngara ha sénégal haɓe guddirga entreprise aji haɓe mbaɗa so guddiri noon suhaɓe africain walla suhaɓe sénégal naɓe gueɗe kewɗe mbawa nafrade ɗin entreprise aji e ko ɗum saabi ɗum tagi mbeɗa haala wona ko ɓe ngara ko ɗum wona ɗumin kadi min kaɗay arde leyɗele men mais soɓe ngara leyɗele men noon il faut enen aussi keɓen hunde barka mais noon mbeɗa waɗi critiqué seeɗa laamu ngu banggue laamu ngu par ce que yimɓe so ngare leydi ma so tawi an a yarani foti yaarude ni ɓe mbaɗata koɓe mbela e leydi mbokkuma exemple tan Amadou Mounari so gonmi ɗo sa yi usine phosphate men noon sa yi sowaɓe hewɓe hannde hay liggade soɓe liggoɓe mbaɗani protégé norme environnemental won sa yi hay masque uji moƴƴi ɓe ngala walla hay salaire maɓɓe soɓe liggima ɓe joola lebbi ɓen lebbi joyi ɓe joɓa ɗum min pour min ko banggue laamu ngu d' abord ko laamu foti darade haɗa ɗum tagi noon saabi defte nde gueɗe kewɗe haala woy noon ene gasa mayen gartu hen toon to Hammadou Hunari kono noon hade nden beele Afrique ne wawi wuurdi kañum tan gaga ɗeɗo gollorɗe mawɗe garani ɗo ngam ko wayno hande sa yi pétrole alay saabu miijoɗa les occidentaux sa wi jamma ko noon sa wi or ko noon sa wi beele Afrique ne wawi wuurde gaga yaadani ɗe leyɗele Afrique wawa wuurde so yarade rew tagi par ce que ɓe ngala matériel ngannduɗa poɗɗuɗo wadde exploité on pétrole walla jama walla or matériel walla kamɓirɗe ɓe ngannduɗa ɗum addata ko asara ko addata pétrole walla addata jama walla or ko fof ɗimmoto ko leyɗele tukkoɓe tant que eɗen noon ɓiɓe Afrique ɓe ngala doole mum ɓe ngala on matériel toujours ko kamɓe ngarata mbaɗa exploité Afrique koɓe hande noon aduna noon aduna mum fof sonni goɗɗo eɗen en jogui tukkoɓe kadi tukkoɓe kadi en cohli hen par ce que sa ƴeewi leyɗele maɓɓe aussi haɓe jogui probléme main d'œuvre wonde ɓe jibinta nayeɓe ɓuuri hewde haɓe cohli suhaɓe kadi aroɓe hande leyɗele ene liggo ɗum tagi noon mondialisation moni fof ne sonni goɗɗo kono noon il faut moni fof anda kadi intérêt goɗɗo o oɗo mondialisation kalten ko o keɗɗoɗen ene wiye hande Afrique ene wayno ko leydi e jogorɗe wonɓe janggo e nder windere nde so tawina aɗa wawno jaaba ɗum beele aɗa wawi gonɗinde mbeɗa wawi gonɗinde e lawol gotol so tawi aɗa ko arte jamma ko joni watte préparé way tan kono hirani ñamata ko jamma kono ko ñalawma fewde so tawi en pewji hande en africain en pew par ce que en donkani en jogui janggoɓe enen minen fof joni min jangi ko université tubakoɓe ganduɗa hoorema tuggo ɓuuri jangguede aduna ko minen min jooɗɗema min janguidira maɓɓe wona min tan haɓe keewi africain jangguɓe caggal leydi so Amérique so Canada so États-Unis so Europe jangguɓe ene garti ga e leydi walla e gontiri liggo ɓen fof pour ko portede gara ga liggono leyɗele ɗe min mi sikku tan enen sen mbaɗi hande préparé pour ko arata jamma emi sikku Afrique duuɓi garol yeesi ma war yawe ma yawe so Allah jaɓi ene gasa guddiren to banggue deftere nde mondialisation nde binduɗa nde toon to diwan o Matam e Hammadou Hunari juste to jeeyaɗa jeeyaɓe ɗo caɗele gonɗe toon e banggue o usine mo ganduɗa nen fewno ko wiyete phosphate en cas compitiɗe on ɗon banggue ko holko mbawɗa haalde e to banggue caɗele usine o addi toon ɗe e hol gartam fonno addude e diwan o adda e aɗa andi awol Moussa min mi Amadou Hunari ko ɗo jinnam ɗo mowni hitande fof mbeɗa arte e wuro he mbeɗa mais sa yi min somi yi en tant que ɓurɗo leyɗele Europe ganduɗa hoorema toon ene waɗi droit de l'homme ene waɗi hakke neɗɗo ko foti hebde min somi yi suhaɓe ne liggorto toon ɓendam nene bona suhaɓe ganduɗa hoorema liggoto ko ligguey mo mbaɗani protégé ɓallal hay cellal koyemumen waɗata protégé dudda kadi ko joɓere ko nafra ɗum nafra suwa mumen kadi dudda kadi lebbi nayyi lebbi tati so joɓama ɗum vraiment min somi yi ene muusiri laamu noon kamɓe ɓe pora yiide ko way noon ɓe poti haalde par ce que ƴowi toon par ce que président darde leydi kanko wawa rennude probléme aji Sénégal fof so jiiɗa fof diwan hono yimɓe ko waɗi enen banggue men ɗo ene waɗi maire uji ene waɗi kadi préfet ji ene waɗi juge uji ene waɗi fof wonɓe toon ɓe ene waɗi tribunal uji aussi ganduɗa hoorema ɓen ko on banggal yaade an mbawi rennude ɓe ƴeewa suhaɓe caɗele mabɓe ɓe mbaɗa kadi kuugal e ɗiɗo société ji gonɗi toon ɗi ɓe mbaɗa respecté droit de l'homme ko foti waɗe toon mo fof anda heɓa kadi hakke mum ko ɗum miiji men et dans des deftere les effets de la mondialisation sur le développement économique des pays de l'Afrique subsaharienne exemple du Sénégal aɗa hen rutti yimɓe mawɓe e ko wayno Thomas Sankara en ko waynone waynoɓe ɓe ganduɗa hande gardino leyɗele mumen kono godani hande ene hen aussi Patrice Lumumba walla Patrice Lumumba kamɓe kala ɓe tawi na rutti teddugal holko sawi ɗuɗɗaɓe teddugal eyyi sa yi luɗɗoɓe rutti teddugal ko nande Thomas Sankara en Patrice Lumumba en Nelson Mandela en Kadhafi en
ko yimɓe ko amen kurma en ko yimɓe mawɓe darinoɓe e Afrique e cippire aussi Afrique yaara yeeso ɓe kulani gonga ɓe kulani tukoɓe kadi ɓe ngala complexe ɓe kessani yeeso tukoɓe ko ɗum tagi noon hannde kala africain jogiɗo gandal walla kala africain jiɗɗo leydi e continent o yaara yeeso ko ɓeɗo ñambata se ƴeewi hannde hol suwaɓe hannde nden ɗo hannde Afrique ene ñamba ɓe ko nande gisañani koni ko sertune maɓɓe ko hannde ñamboɓe ɓe ɓe ngala leydi manki par ce que avant ɓeɗo mbiya Thomas Sankara en e woɓɓe ɓe aɓe mbaɗa lutte ko Afrique foti hebde koni soɓe kaali a welto hay almaɓe kaɓa toon soɓe kaale ma a jaɓa tunkoɓe haɓe kaɓe maɓe so tunkoɓe soɓe kaalde tunkoɓe e nder meeti e nder gandal ɓen jaɓanaɓe hannde noon wona noon wayi hannde ardare meeti tigi a jarama ndeɗo deftere nde gonɗen ɗo e haalde ɓinda koye tan nde 14 2014 nde yalti e oɗo saaha joni noon aɗa woni e deftere wonde nde ganduɗa wiyete ko la responsabilité politique du gouvernement devant le parlement en France en Allemagne et au Sénégal nden deftere holkoɗe haala e maɗen jogori yaltude eyyi nde biddi nder deftere nde ko 2014 no mbirani woni joni duuɓi jeegom jibiran ko haalande yimɓeɓe min mi wona écrivain firti ko bindowo defte omo yeeya kono min mi wona écrivain min mi jogui métier min komi juriste politologue banggue ñawore e kala ko arte politique minen ko ɗum min gandi ko ɗum min janggi joni noon bindigol noon min mi jooɗo tan mi jogo miijo mi yiiɗa hunde change mi jooɗo par ce que aɗon gandi Europe wayan comme no Afrique ni toon ene yeewi an goto e appartement ma wona an goto e galle ma a haaldata hay goto hay hodditma kaldata e ma joni sa jooɗima ko wayi noon miijoji kewat kadi a miijo gueɗe kewat kadi ene walluma mi softima mi windude min ko noon mbaɗi mi jooɗo tan miijo arayam mi winda ɗum tawi noon deftere arode nde nde yaltata so lewru mars ɗi balɗe 15 nde wiyete ko la responsabilité politique du gouvernement devant le parlement en France en Allemagne et au Sénégal ganda tan nde deftere ko leyɗele tati ƴewami leyɗele tati joobiɗa hen joobi men ko nande Allemagne par ce que Allemagne oɗo gandi jeeya koye démocratie mawɗo par ce que Allemagne ɓe tampi nden avant haɓe mona démocratie o jiɗɗitidere ko wanno toon wari yimɓe heɓe waɗi guerre hannde haɓe jeeya démocratie ɓuuri mawnude e aduna France ko noon wayi ko démocratie mawɗo Sénégal tati jeeya démocratie ɓuuri mawde e Afrique ɗum tawi noon ɗeɗe leyɗele tati bindimi mi ƴoowa holkoɓe nandi holkoɓe nandani kadi Sénégal holko foti ñembude maɓɓe kadi holko moƴƴani kadi Sénégal fof mi haalnaɓe ɗum tawi noon responsabilité politique devant le parlement firti tan ko responsabilité laamu ngu e nder parlement woni assemblée nationale tigi en guddat ko yewti ko e gueɗe defte ɗe garen tigi e bondi Souleymane Sokhom to banggue meccal ngal a haali joni ka juriste kono ande kadi politologue woni mo fanni hen mo hakkille mo yeeya to banggue ñawoje e to banggue dawrugol o saaha mo gonɗen eɗen goni to gulali keewi eɗen nani ɗo hen wonde président ne wawi wadde 3e mandat ɓe hen mbi ne wona to banggue lawol woni ñawoje ko jangguɗa ko ɓe hen mbi wawa wonde saabu o woni koye 2e makko mandat an en tant que compétiɗo banggue ñawoje holko mbawɗa laɓinande bandiraɓe eyyi ko mbawi laɓina arde Sénégal ene metti seeɗa tawi ene metti par ce que ɗo so haala ari tan gandowo haalata mo anda o haalata ɗum kadi yimɓe fof jiiɓoto eyyi ɗum noon so tawi tan anduɓe goppama kaali min sikku tan jiiɓotako ɗum addani yimɓe fof ne jiiɓi kadi kadi yimɓe heɓe mbatti politique meccal te politique wona meccal politique ene foti tan foɗ wadde politique woni fota wadde politique eyyi 3e mandat o min mbeɗa andi Macky Sall mbeɗa andimo guila 2008 mbeɗa andimo min jaadi kadi Allemagne ɓuri kewɗe mi ɗoftimo mbeɗa andimo mbeɗa andi comme so arte makko o wona neɗɗo baro représenté 3e mandat min kam mbeɗa andi Macky Sall so arte makko mbeɗa andimo joni noon holko laamu ngu holko droit wi anda ñaworde holko wi ñaworde enen fof ene gandi wonnomi référendum kanko o réglini on question wonde kala président dako o wara joɗade laabi tati ko laabi wawi joɗade joni noon e ene kala moƴƴina ɓeɗo bonniraɓe ɓe mbiya mandat oɗo jeeya e 2e mandat o kono noon droit o mi sikku lawol lamdi ceer o wawa wadde représenté 3e mandat sauf so change constitution walla o namdi Sénégal a référendum wonde ɓen yo goppu o représente 3e mandat ɓe so jabinimo omo wawi wadde beele ɗum kadi ene amno par ce que hitande ɗum nanɗiɗe 16 woni référendum on ɗum 20 mars lewu wino hen ko manam ko ɗum dernier changement constitution leydi ndi ɗum woni ko wino kanko ko waɗa verrouillé manam koko soka hay goto wawa ɗum changeude est ce que lawol no hokkimo waylude dosɗe leydi eyyi lawol hokkima aɗa andi ene droit ɗo Sénégal
en ngadi juge mbe ko kambe woni ñaawoɓe aɗa mbawi wiide yoɓe ƴow so tawi ene wawi wonde so tawi mbiyami yoɓe jurnito sene wawi wonde soɓe jurnitimi min wawi wonde ɗum aussi ne wawi wonde kono min kam vraiment personnellement ko jangguimi ko eko gandimi ko mi sikku toon walla luuhaali kadi jiiɓoto seeɗa te kadi leydi kadi c' est vrai kanko moɗo leydi o liggima no feewi o liggima leydi kadi kewɗe ha joni Sénégal e sohlimo kono noon se mbiyeɗe mbaɗa démocratie ene ñamɓe tubakoɓe poɗɗen wadde koko foti yaarude so wona ɗum tan mbaɗen démocratie ganduɗa saw ko démocratie eɗen africain ji walla Sénégal naɓe kono a wawa ñambude leyɗele démocratie ko woyi kono no européen ni walla américain ni duttoɗa kadi wiya firti kadi aɗa watta comme no yimɓeɓe jiɗiri Sénégal ɗum wawata wadde haali joni ko kamɓe ñawoɓe jotto ɓe ƴeewa so tawi ne wona so tawi wonata e on tuma mangal namdal hokkam naddi beele e ñawoɓe walla ñawore leydi Sénégal ina nundi bon on question omo tiiɗi seeɗa ko tagui par ce que so joomi ñawoɓe woni les 5 juges woni droit woni constitutionnel ñawoɓe so joomi kamɓe noɓe cibirteni leyɗele démocratie mo ɗi wona noon cibirto par ce que ƴowi ga président omo jeeya e suɓotoɓe neɗɗo noon so suɓimama on so wima yo ñaawi mbatta ko weli ɗum ko a watta ko welima ni kono kam hasina a ñaawi ñawoto fonde ñaawi nde ma yimɓe mbi o jingui par ce que kanko suɓima ɗum fof jon ko ɗi question ngaji tagui mbimi ene foti leer ɗum fof mi haali livre am ko mbidimi garon le 15 mars sa seɗe mbaɗa copier seɗe ñamba démocratie il faut ñambe no foti waade ni ñambe no woniri no woniri ni so tawi e mbawa ñambude mbaɗen démocratie eɗen ɓaleɓe no foti yaarude no mbawide ni so wona ɗum tan jiiɓote arat donc ɗum ɗon est ce que wadde yontani so tawi on saaha heedi manam président natta suɓade waɗa no wiyeteni mi sikki ɗuman haala ɗum e deftere nde ene gasso nde yalti Allah e wonde moƴƴo tawa artiɗo kadi joɗɗen ɗo hen mbawa haalde yimɓe en jewtat seeɗa kono koye dawrugol keɗɗoɗen woni politique oɗo saaha hannde gonaɗo parti présidentiel o woni APR alliance pour la république ene woni caɗele mawɗe woni ene waɗi jogui rafi pawgal nderderi to banggue ɓorodiral mawɓe manam artotoɓe walla yiyoɓe kañumen goni yesso sen dokki yeeru mo ganduɗa ko Mbaye Ndiaye wondude Amadou Ba ministre des affaires étrangères holko mbawra haalde hen est ce que leydi wanno Sénégal ene fonno wuurde gurdam mbaɗam ɗo hitande wotere tan ko président subta moni kala ina laawa banggue pour yiɗde ardade eyyi aɗa caɗelde fof no mbiyaɓe Amadou Moussa ni aɗa président Macky Sall miɗi wiide so wi tan o watta représenté 3e mandat o yi leydi jiiwoto yimɓe hewɓe jaha liggoyade o yi kadi parti oɓe kawde koye mabɓe mais ɗum c' est vraiment regrettable mandan no mbiyetan ɓe pulaar ko nimsa pour min par ce que sa ƴowi min somi ƴetta exemple jokkami exemple ko Allemagne safa joni duuɓi sappo e jeetati mbiɗo wuurani leydi mi yiino démocratie maɓe yaara Angela Merkel woni debbo gaddiɗo Allemagne élection ɓennuɗo wonno ko 2017 joni haɓeɗen gara élection goɗɗo par ce que duuɓi nede fof ɓe change mbaɗa élection 2021 woni élection Allemagne so ƴowi kanko ndew gagni élection o no weeti nde tan o régli on question o wi ko min mi watta représenté élection garowo te o suɓime parti makko lomtoto ɗo guila joni kan haala hay goto haalta o wi kanko o artata ke so hutti kadi o suɓima kadi poɗɗo lomtade mo e nder parti makko so tawi ɗum no wawno wonde hannde e Sénégal min siko kaɗo haala fof wattani kono noon enen gandi so tawi président hannde o suɓima tan nanɗo e parti o wi ko oɗo lomtoto hon hay kanko hoore makko ɓe natta tan hollidemo respect ɓe natta tan hollidemo teddungal mo mbaɗatmo ɓe natta tan hollidemo ko ɗum waɗino mbimami enen en poti ƴewde démocratie Afrique hono foti yaarude en potani ñembude tubakoɓe o mbaɗa ko par ce que ɗum wawata wonde on démocratie o wawata wonde ɗo leyɗel men nde ɗum ɗon aɗum fuɗɗo labde wadde so tawi a jangganno hakkillaji an ko an kaneɗo waɗiɗo président de la république aɗa wonde aɗa jokkodira e yimɓe hewɓe oɗon liggodira oɗon jewtira oɗon kalda sa jagganno miijo président ñoore hannde haali ɗum naani fuɗɗore haala he a tengtini mbiɗa wonde aɗa andi o watta 3e mandat sa jagganno miijo makko ñoore hannde holko cikkuɗa o waɗata beele o accata ko a heddo e mandat makko lewru walla hitande walla duuɓi ɗiɗi o fuɗɗo haalano Sénégal naaɓe gonga ɓaade woni tuggude nden ha joni omon waɗa interpellé question o mi o jaɓani hen hayde eyyi min kam président mi laɓiri yimɓe tan min jokkodirani jokkodir faɗɗindir ganduɗa hoorema mbeɗa haaldema ko téléphone ala président o ara tan Allemagne so ari Allemagne saɗa minen woni toon min joodi toon so ari min jaarimo min ɗoftoma
kon min jokkondirani quelque moment hamere waɗa ko conseiller par ce que mi wona conseiller politique président mi wona conseiller juridique président omo jogui yimɓe o suuɓi ɓe mbattamo conseiller ɓallimo kono noon min mi sikkuran président o wonkoye darde yimɓe ɓe omo janggaɓe d' abord omo janggaɓe koni so APR so waɗi bien organisé so tawi parti o waɗi organisé ha fewi min mi sikkura en donkani lamtoro janggo e jam ko organisation ko jiiɗa fof organisation ɗum tagi noon question en tiiɗi jabtade seeɗa par ce que président e hoore mum so wonɗo kanko yimɓe hewɓe sah mettima yimɓe hewɓe mettima sa yii yimɓe hewɓe mettimo e nder lanɗo o nder parti makko e nder parti makko yimɓe hewɓe mettima sa yii yimɓe mettima par ce que kanko o walli yimɓe hewɓe o waɗi nome kadi yimɓe ɓe foti nomde ɓe hewɓe kadi ballani kadi hewɓe kadi ɓeydimo probléme aji so wonɗo ko way nan kom no haalata ko deƴƴotako ko ɗum tagi noon ñawren Allah tan fof ma are jaam kanko o gaynire mandat ko dow jaam o liggono Sénégal dow jaam garowo jaam o kadi awɗon par ce que état ko continuité état firti tan oɗo so yeehi ko ɗara continue ligguey o par ce que nder leydi wona neɗɗo goto tan woni important kala mo jiiɗa leydi so tawi jooɗima ala lomtiɗo e nder leydi ngannde ni leydi fewani par ce que neɗɗo mo lomtata ɗum wona leydi ko organisation tan nanɗum a jarama Souleymane Sogom ko hen keddotoɗen e dowrugol kono en guittat ɓo wutte mo ganduɗa ko politologue hen banggue walla ni koto banggue juriste to banggue gollal ngal garaten koye Souleymane Sogom ɓiɗɗo leydi ndi ɓiɗɗo Hammady Hounare eɗen payi élection ngaji ɗi ganduɗa ɗi ko abatoɓe guuri woni mairie ɗi beele Souleymane Sogom en jogui ko wiyete ambition politique to Hammady Hounare manam yidde ardade wuuro bon ambition politique arani minon no mbirani min komi juriste politologue juriste gandanma ko banggal ñawal politologue woni kala ko affaire politique minen min jiiya tan politiquement min kala baso code alors ko ɗum min jangi ɗum min gandi joni noon ambition politique so tawi mbiɗa jogui fanare ko fanare woni ambition fandare woni ambition so tawi mbiɗa jogui ɗum e Hammady Hounare on question mi wawa jabade kono kam mbiɗa andi gueɗel gotel ɓoyani ko gimmimi Hammady Hounare woni joni balle 4 walla balle 5 yimɓe hewɓe gari galle salminemi woni babiraɓe woni suhaɓe hewɓe jettinami kana haala wi Souleymane Sogom minen min jiiɗi ko gardata wuuro ngo wona maire wuuro ngo janggo so tawi gonɗo ɗo natti wonde eyyi min noon komi ɓiɗɗo Hounarnajo ko toon mownimi ko toon dokkami foof hande ko kemmi hande ko Allah kono bari ko sabu Hounarnaɓe par ce que wuuro ngo mowna hokkuma ko yimɓe ko mbaɗɗa ko kala ko imara mowni kadi hokkuma duwa o fof ɗon ɗimi jinnaɓe ngon wuuro kadi so noddima a wawa salade eyyi kono pour le moment mi anda so mbiɗa jogui ambition politique kono so tawi de yettima wuuro ngo ne sohli kam kala so mbawmi wonde min hande Hounare ɓurni kam hay Allemagne hande Hounare min ɓe wawno hande wonde ministre Allemagne mi wawno wonde hande député Allemagne mais wawno hande won neɗɗo mawɗo e Allemagne sabu ne waɗa politique nder leydi Allemagne komi hewɓe waɗi ƴette nationalité ji Allemagne wona toon en mbaɗa politique waɗi fof kono min waɗani min Macky Sall nde waɗi créé parti o début ndewmi koye makko ha joni ndewmi koye makko noon ko saabi ɗum ko yidde leydi mum e yidde wuuro mum voilà so tawi yimɓe gummima cente mawɓe sukaɓe rewɓe worɓe gari galle ma mbima min jiiɗi gonnamin ha saabu naggam par exemple so ema hannde min jiiɗi ko mbaɗa présenté o manam aɗa fondiri mairie Hounare ko hol ɗum wayata ma Souleymane a tan ko ɓiɗɗo eyyi waynade ko weltare par ce que wuuro ngo fof ngo heewi wuuro ngo ango heewi yimɓe so tawi a suɓama nder yimɓe fof jiyama ɓe ƴowi galleji kewɗi ɓe ɓenni ɓe ƴowi suwaɓe hewɓe ɓenni ɓe garema ɓe mbi ko an min cuuɓi ɗum ko weltare ɗum ko faaro jogo ko foti ko farnade eyyi ɗum jogo foti ko farnade kono noon min mbawmi tan ko Hounarnaɓe woni joni duuɓi sappo walla ardiɓe wuuro ngo enen goni ɗon woni joni duuɓi sappo kala mbawɗo wonde janggo maire yooɓe guddit hakkille e mabɓe ɓe guddit gueɗe mabɓe ɓe ganda kadi hande aduna o ko change hande ko tagi aduna o change leñam natti cukalel natti mawɗo natti ko wawi laama tan ko joguiɗo hakkille joguiɗo miijo moƴƴo kadi joguiɗo kadi coftal ko on wawi laamade wuuro yooɓe goppu koɓe ƴewata ko wonde oɗo ko cukalel wonde oɗo ko leñam o ko niway ɗum yooɓe goppu ɗum yooɓe cuɓo mbawɗo laamade wuuro gandama en addaɓe barke e wuuro he min ko ɗum tan mbawmi wiide Hammady Hounare naɓe yooɓe pertude mabɓe no fewi aduna o hande ko change eɗen noon eɗen gonde probléme goto eɗen gonde caɗele eɗen Afrique walla Sénégal cukalel ko wawi jogade jewde e gandal o foof wiyete ko cukalel
on problème joni leɗɗe tukoɓe ngala on problème aɗa yiya neɗɗo yaare duuɓi nogas e nayyi walla nogas tati o hokke poste ministre sen ƴowi hannde gardir autriche o yaara nde o ardi autriche nde o yaarano duuɓi nogas e jeeɗiɗi o ardinde ɗiɗi autriche sen yi hannde Macron président Macron nde o ardi nde o yaarano duuɓi capannayyi e an ko way noon weeɓani e leyɗele men cuuɗe keccel ardo wuuro walla ardo leydi ma yi bawɗaɓe ndaro calonde o cuuɗi ɗum noon il faut goppel ɗum ganden neɗɗo jogui hakkillo jogui andi moƴo ɓe goppo on laamu hoto ɓe ƴeew ko woni hoto ɓe ƴeew bammo ko woni hoto ɓe ƴeew yimmo ko woni hoto ɓe ƴeew joomum aussi hoto ɓe ƴeew aussi hol liggi ɗum immi hoto ƴeew mbawko e gandal ko ɗum tan mbami wiide Amadou Ouna so wona ɗum tan coono kadi tampere nde ɓeydon ustatama d' accord en kalat en jatat Afrique jatten Sénégal ha labtiat ka Sénégal naji kurɗo toon to Allemagne aɗa ni golla e nder ambassadeur gonɗo toon to leydi Allemagne mataw ko Berlin moti wonde aɗa jogui hen mataw jokkodiri ko holno Sénégal naaɓe wonɓe toon tawi ko ɗanniyankoɓe janggoɓe e gueɗe mbaɗi noon hol caɗele mabɓe ɗeɓe jogui ko adi keɗen gara e organisation ngaji mbaɗi noon eyyi ɗon kadi kam ɓeytani mbeɗe jamadal mawɗo leydi par ce que mo sababu woni sababu ko sababu mawɗo leydi sababu woni sababu e jabuɗa ko mawɗo leydi woni président Macky Sall ko sabu makko tagi adina liggat toon so wonano min haɗa liggat toon liggat noon koye tubakoɓe par ce que min ko toon jangguimi liggat noon koye tubakoɓe foof jomum noon suwi mama wi aɗa liggono Sénégal ɗum ko hay sinno tan a heɓade ko poɗɗa hebde ko par ce que hande min mbeɗa wonno wallude Sénégal gueɗe kewɗe kono mi hokkaka ɗen doole ɗen gueɗe ɗum mayata Souleymane ɗen gueɗe ɗo mayata par ce que a are leydi sa jangguede leydi a mawnide leydi a ande leydi ɗum aɗa foti hokkede ko poɗɗa wadde mérité place mo poɗɗa hebde mbawa liggade kono onen noon Sénégal en dokkat neɗɗo place mbiye yo jooɗo en dokkatama ko foti liggirade dokkatama doole poɗɗi liggade min ko ɗum tan so tawi président Macky Sall omo heeɗi kam ɗum kam vraiment omo foti hokkude hande neɗɗo place mo foti wonde mérité o pour wawa ligganade leydi mum kono noon ha joni ko seeɗa ko barke mbaɗa jaami ɗum joni place mo gonɗa e haalde o somi faami wonande place mo mériteɗa toon to Allemagne mataw ko wonde ambassadeur walla wonde consulat non mi wiyani wonde ambassadeur par ce que wonde ambassadeur ɗum fayi tan ko président neɗɗo mo jogui confiance e hoolare mi wiyani mi wona ambassadeur mi wiyani kadi mbiɗa fondire kadi gardirto mbaɗa toon ambassadeur o eyyi mbeɗa salminamo mbeɗamo heɗo mbiɗa salminamo kankone ko bandiraɗo mi wiyani mbiɗa fondire makko mbimi tan neɗɗo ko foti hokkede ko foti hokkede ko ganduɗa hono wawa liggade an Amadou Moussa so tawi joni Pidi TV waɗimo studio ɗo ɓe mbiya liggo ɓe dokkanimo caméra ɓe dokkanimo siège poɗɗa joɗade aɗa wawi liggade golle ɗe gayo ko ɗum jimi wiide eyyi kono wona fondude neɗɗo foof no foti hokkede tan ko waɗi mérité eyyi min noon vraiment mi hokkata ko pomi waɗi mérité mi hokkata ko hol caɗele sukaɓe men wonɓe toon no mbinomi nane ɗanniyankoɓe e janggoɓe toon hol caɗele ɓurɗode artude e taabal moɗon ɗon timi eyyi caɗele Allemagne aɗa andi Allemagne kamɓe ɓe jiiɗa leyɗele ko wayi comme Italie walla France walla Espagne walla États-Unis ko leydi gandanɗa hoorema ko leydi rewi ko lawol kadi ɗemgal ngal kadi ɓe kalata ko allemand ko ɗemgal ngal en tiiɗi ngal jiiɓi seeɗa kadi sa ari kadi kamɓe kadi wona neɗɗo fini tan ɗannima aɗa leydi maɓɓe kamɓe sa ari sa janggani ɓe mbattama considéré kamɓe cohli ko jangguɓe wonno kamɓe toon kala koɓe liggorto ko CV ma ko diplôme kollata e soit ɓe hewɓe ɗannotoɓe araɓe allemand ɓe nara tan Allemagne ko leydi mawdi jogui puissance jogui haalis kono noon ɓe ngala information nder Allemagne tawi sa ari toon sa ala leydi a wawa yaade sa ala gandal a wawa yaade ko leydi wonde compliqué ko leydi tiiɗi kadi aɓe mbiya kadi Allemagne ko jiiɗa étranger walla ko restaji mais min woni to duuɓi sappo e jeetati wona ɓe jiiɗa étranger wona koɓe restaji koɓe ganda ɓe cuusa hay enen koye men sa ƴoomi hannde ɗo e Sénégal sen mbi enen mbiɗo yimɓe ñagguji enen mbiɗo fulɗo fuur enen kulaɓe ko taw adinen hulde ɓe par ce que en ganda ɓe ciɗiren koɓe hoɓɓe soɓe daari kala ko keeɓi nawɗo leyɗele maɓɓe ɓe cuusaɓe eyyi kamɓe mene ko noon waɗi kono so yeehi ha ɓe gandima ɓe gandi ko gonɗa ɓe gandi ko a liggo aɗa respecté loi leydi aɗa waɗa kadi aɗa yoɓa impôt ji ma ko foti yoɓede ko mi sikki aɗa wawi wonde duuɓi sappo e jeetati saɗa memora min mi wonto duuɓi sappo e jeetati mi meeɗa waɗde contrôlé police meeɗa waɗde contrôlé carte d'identité walla goɗɗum mi meeɗani kadi tampirede leydi he nde ñaggam nde noon ɗum kam toujours kam tukoɓe jawata ɓaleɓe ɓuuraɓe saaha a yii neɗɗo ara wiye fondata e suha maɓɓe ɗum kam ne wona saaha ene ara kono kam sa tawi aɗa wona leydi aɗa neehi aɗa waɗi respecté kadi ko droit ko lawol ngol wi min mi sikki aɗa wawi wonde liggoɗa
nafruɗa hoorema sawɓe mbiyata bati kono noon firtani kadi ko soit ɗum ɗuɗe tampi ɗum jogui caɗele ɓe ngala kayitaji e kamɓe wona leydi gandanɗa hoorema ɓe pin tan dokki kayitaji ko pour keɓa ɗon kayitaji ko ndewata ko laabi poti reweɗi ko nande résidence ɓiɓɓe leydi ndi walla ko nande kadi jogoɗa contrat ligguey ko ɗum hokkata kayitaji kamɓe ɓe dokkata kayitaji tan kono Italie walla France walla koye goɗɗo ɗum noon a jarama Souleymane Jules Sokom oɗen ko ndeyinde ɓurɗa yiɗe noddirede yewtere nde ari ha ɗo no mbinomi nane fuɗɗode nde ko an woni koɗo mo gareɗen tigui bismade e yewtere men Timtimol nde ganduɗa ma ɓennu e kala yontere ɗo e télévision Pindi TV ɗum ɗon noon ko ɗum fartangue mawɗo saabu bismademo ne wayno ko bismade presque gandam ha wayno leydi saabu a haali kala ɗo ko fof gandal to banggue ñawo nde to banggue dawrugol ngol e to banggue gueɗe nder goɗɗe ha tengte ɗe defte ɗe ganduɗa ɗan ɗo windiɗi ɗum ɗon noon ko weltare mawde wonani en gaari e gasirde yewtere nde hol konngol ngol mbaynortoɗa yeeɓiyankoɓe eyyi Amadou Moussa mi jarnimama no feewi kadi mi jarnima kadi o Pindi TV foof par ce que minen foof ɗanniyankoɓe a liggoto guila suba ha jamma sa arte galle ma jeera ƴetta portable ma ƴeewa Pindi TV revue de presse noon walla série mo yaren mo Julien walla Amadou en jeewon waɗi ɗum ko weltare par ce que minen ko enen kene fulɓe ken haltuɓeɓe min ɗum ne weela min par ce que haltare wi leggal ko ɓooye nder ndiyam fof wonta ko ɓooyɗa leydi ko fof ko jannguɗa kawɗa ganda ko fof a wawa firtude hoorema a wawa firtude ko gonɗa o ɓe mbi noon salade aadi ɓuri firtorade min noon mi firtora aadi mi salade aadi aussi kadi mbiɗa welte ligguey mo no feewi hande mbawmi tan kala suho haalpulaar kala pulɗo gonɗo e jogui moyen jogui doole ene wawi wonde Pindi TV yo won noon par ce que onon param on jarama salamu aleykum rahmatullah min beltima nde gasa tawi appel o naten noppi bandiraɓe foof ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo wonno tonggode meɗen goo e yewtere moɗon Timtimol ɗo e Pindi TV en jetti dendagal bandiraɓe en jetti kanko Souleymane Jules Sokom en beltanimamo no feewi en beltanima kadi nangamɗen caméra ɗi ko wayno Samba Diop Mati Simal wondude e nde Fatou Mansayi Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo